assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde goto kala e moɗon e salmitorade hen goto kala e moɗon on ji oɗo wutto goto ɓornimi bindanɗe kewɗe koye o wutta jewton ɗum holko saabi ɗum ko jonde wootere jooɗa ene jangine ene wedde e moɗon anje wonaga momto ko ɗum saabi ittade woni ɗo moftoya yutipto wadde sa yi yutipto tan mayi binen ene ngara toon ko addire toon ko ha ɓalloma toon so majjirima jeeha toon tawa ɗum toon hatta noon ko jangete ko itte toon adde wasabto par gotal gotal kala noon ko jangina gasi ko to yutito moftoyto keppuɗo o yaha toon tawa ɗum toon jaaro jam jam o somi gaari janginde kalde peewi mi yaha toon addoyi toon alluwal gootal nanne e rendo he ɓe gone janngude kadi jawo kadi gadden goɗɗo kadi jokka ko ni alhaali o wayi kala jiiɗo wutto gooto ɓorna ngannon woni ɗon ko jonde wootere wutto wona gooto wadde wutti wona gooto kono ko jonde nde wayi noon wutto o kam yaadi e jangde nde ɗum saabi je wutto o wona gooto on jangginama faati ha gasi e oɗo wutte mi jangini kadi alkule pularɗe alkulal baa ha timmi oɗo wutte alkulal ɓa e oɗo wutte wadde so gari tan mon jiɗum toon mbason heñade ɗum kadi nanga mofti ma aroy toon ɗum waɗi sababu noon kolla wutto oɗo goto goli ɗum laaw gotol faati o kam soggama gasi naati heddi goɗɗi mbeɗa hebla ɗi so gasi wawata moftade lawol gotol alkulal fof waɗa ko bange alkulal ba waɗa bange alkulal ca no ɓa waɗa bange ca wona bange da wona bange ɗa wona bange aɗa yara noon so timmi tan kala ko winda ka jangowo kako jiɗɗa windowo ka bindowo kono sa heñima noon a yiya girbo aɗa yawno ima yawga inude ɗiggata noon ɗiggude nde ko yaarude jam jam aɗa janga aɗa winda aɗa janga aɗa winda ka anda ko namdoɗa ganduɗo salama walluma ha jiya lawol ngol yo Allah wallu en noon nande e famde kadi mbaɗon hen juuɗe moɗon mbaɗon hen kadi balle moɗon e jeydere moɗon on jiidon orete no lukirta somo jangi on luuka wonno ko ɓooyi sen keeɓi kesso kadi ena walla on jii oɗo micro o laaɓani on jii no way toon wadde eɗen gandi kaɓorde laaɓde no goodi ko balleɗen keɓenɗe jangde men weeɓa awne walli en luɓari en jogiiɓe ɗum ɓen daro hen nulda en yetto en on saaha golle men mbeeɓa on jii wonno ko alluwal nana on jiyagal eɗen cippira hen coɗɗen ko ene filma ɗum eɗen janga ɗum boni ko ɓooyi kaala haalta
ronka yo adde eɗen bitta haqqillaji eɗen jaha ha arta ha ɗo joni o jii alluwa ngam eɗen winda oɗen janga ɗum noon ndeɗon tampere e oɗon himme on ballat on neɗɗo baɗo noon kala wawi wonde aduna he on ballat on kala joɗiɗo e jangguina yo walle saabu sa walli janguinowo a walli gandal ko janguinoɓe ɓe gaddi ko ari ɗo ko ɗum de fof gandal ko janguɓe ɓe gaddi ɗeɗo gueɗe ɓen noon so ballaka majjere en on pottatɓe kamɓe anduɓe ɓe ballonɓe kaɓorɗe ɓe kaftoro ndeɗo majjere ordinateur fixe o ñamirtina o saaha ummitima dawena luukat nde wonno darto ko machine so waɗi e micro o ene wona toon ene haala ene haalto yalta hen wadde mbawan en misa mo ganduɗa ko deeƴƴo jangde so ari deeƴa heɓa goytoy mbi wonde so ari ne waɗi cuuƴali waɗi naggam ko mbawmi hen mbawmi ko haalde e heɗade son kalanama onon nani golle o mbano kaɓorɗe ɗe ngala kaɓorɗe ɗe goodi coode gadde son gaddi on gaddi ko ummodiri hen mikoje woodi hen mikoje moƴƴi pooran laaɓa cer yettoña laaɓa cer toon kono so goto fof no wamin haaldete mataw ko ɓeyto kaldete ala andu ko an tigui wone haaldede anenne won joguiɗo mbasa wonde basɗo ala joguiɗo won ko tinaniɗo baɗowo ariya galo cikka ko galo kono ko ɓernde nde wuuri ariya basɗo mo ala hay hunde ɓernde nde ko wuurde a wawa andu ko basɗo saabu teskede omo golla ko alɗu mbaɗata omo golla gollal alɗu gollata taw sa yimo o ala hunde kono sa en jaaɓamo cikka ko galo to gala basɗo wadde yo ala koen ngaluuji ɗi mbawten wadde e golle dewirɗe Allah ɗe ɗum ɗo ko dowle Allah gona suuduma aɗa janga jangde ma aɗa walle te aɗa yerna ko arta toon ko kuura wifi connexion addata ɗum hay toma anene donka ƴettude jinguere ma nodda mbiya ɗum ɗo de ko min totti on yon baltoro golle men ay golle men jahoje ɗe ɗum ɗo de ƴette ɗum waɗe e golle men jahoje ɗe a jahoje ɗe kono jahoje daraki golle men jahoje ɗe an sa fini dawa dawol ma garta tawa eɗa fewna ha feewi ƴetta nanna e portable ma ciiɓoɗa ko jiɗɗa ko yettoma ñifa connexion ma kono sa haalanama ɗo rewa ha ɗum yettima nden tampere andotako oɗo audio ko tedduɗo holno mbatten feere hawa naata WhatsApp oɗon jiya toon audio mo ganduɗa fodde ɗiɗi pawɗi waɗa lefol gotol yetti on toon vidéo noon e teddi ɗum saabi joni battiranmi on nelduɗo on lien o piyon jiɗɗo yeeɓoyde o yaha yeeɓoya ɗum ɗa waɗe audio jiɗɗo heɗade o heɗo ɗum ɗa waɗe audio jiɗɗo heɗade o heɗo jiɗɗo yeeɓoyde o
fiye alhaali o yaha yeeɓoya ko ni woni alhaali golle men ɗe ko golle tiiɗɗe cattuɗe ko muñal noon waawi goldude neɗɗo mo muñata waawa golaɗeɗe golle sette subaka haa oɗo saha jahoowo haa yimɓe yona aɗa golla ɗum ɗo no fewne ɗiɗo bandaji ngara ko kunte gonata rene watte lefol gotol yettoma o sa yettoma noon cikka ko non wano kono sa haalanono wano ha waytano wayi gollal ngal ɗon gollal noon mbimi yon ngar jingon hoto hay goto ɗaw hoore mum hen ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo moƴƴere fof nenni moƴƴere nde moƴƴere eto jeyde e mayre hoto yow hami aɗa gandita gurdam maɗam koye gurdam maɗam gurdaɗam mbawata gollade sa acci ha gurdam ma gasi a gollatako koye nder gurdam maɗam gurdaɗam mbawata gollanade l'islam e rendo ɗum saabi minen kadi ɗomin guuri ɗo min gara min ndenda e mon komin mbawi ko cetto min jogui o on cette ndenden mo holto wonata hayto noon kaɓorɗe ɗen kaɓor on ballo min e majje min keɓa ɗe ko yaadi hen ko courant yoɓete wifi yoɓete connexion sodete ɗum ko jawdi namdoto portable ɗe so boni ko jawdi namdoto kala ko jiiɗa jawdi ma naata hen nde yaaha taw noon goto wawa ken dente ndenen kala mbaɗon wonde eɗen balla golloɓe ɓe ɓeydo ko gollanteɓe wadde golloɓe yoɓe mballana ɓe golliri so golɗen gollaki arta e moɗon kala bawɗo gollade gollal moƴƴal eɗen jiiya golle makko en ballanmo kanko gollowo en jiyamo kala mo jiiɗon ene golla mballe ɗum no golliri ko golle mbiɗon oɗon kewi jokke golle a jokke golle ko golle mbiɗon o mbiyano jokke haala ko golle wadde golle e golle jaadi haala e haala jaadi ɗeɗo golle noon namdi ko golle wadde ɗe golle ko mbaɗe mballodire yo Allah wallu en nande e famde e wadde hen waɗiri hen Allah on mbaɗama noon erago waɗama kadi ordinateur o kadi o jiino nan luuka micro o jii laaɓani kaɓorde bawɗo ɗum heɓɓitade wattama e juuɗe moɗon kalno wawi heɓorade mballon en nelde yetto kadi tawa eɗen kaala eɗen kalta on kaalanama kadi nanon hakkillama gona hen tawon nelde ko ɓuuri yawde yaccade donc nde noon kadi wawa gollade jiɗɗo wayni yo Allah wallu en noon wawde dañde sembe e kattanɗe e bawɗe e nande ko wiya ene wiira nanide ɗum Allah waɗire ɗum Allah taw wona yeengo hay hunde nafata neɗɗo o ko waɗirɗa Allah ko ɗum jeyɗa ko mbaɗɗa saabu tiinede yiyede ko ɗum andu a perdi ɗum hako mbatta e golle ma so haala ma so anniya ma so kala ma waɗiri Allah keɓa Allah min amin dari ɗo min ballo saabi Allah on ganda to min boni on ganda amin ñaama on ganda amin jara on ganda ɗumin keewi gonda min celli kono kalde pinɗon on je golle ala ndungu ala ceeɗu ala dabbude kalde piɗatana tawi yettoma ɗum ko gollal so haalama ene anda
so daƴƴama ene anda heɓon mbino dental diina uddi kala nannongo konngol nanto konngolam ngol kalami ngol dental diina uddani heddi ko numéro mo ganduno ko o majjiri on gatte oɗo numéro mbimi on ɗo o mbaɗu toon ko 00221 oɗo 78 475 05 17 o ɗo jawton natude dental he kala majjiraɗo ngal jiɗɗo artude e maggal rewɗo nattoya ngara kalda sarɗeji maggal natta heɓa noon majjirama ngal nde wonno ko oto numéro ɓe ganduno numéro batnoɗo 00221 77 906 14 80 ko o ɓe ganduno o noon ko baɗɗo bloqué ɗum saabi heeɓe majjirama golle ɗe aɓe garanno kono ko boyi ko arani oɗo ɓe ganduɗa lawɗo rewete ha yetto lawol lamɗon ha jiɗɗo nadde o ala debbo ala gorko ala suka ala mo ko jiɗɗo tan wiya jiɗirɗo Allah gardowo Allah naatirowo Allah woniri hen saabi Allah waɗa hen junggo saabi Allah jingana golle jahoje ɗe ni foti wona politique Allah haalira nanirowo yo nani ɗum Allah mbaɗo e waɗi hen saabi Allah ni foti ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina ɗum ɗo kadi yettinan ɗon jamma he gandira noon paamiran noon hankkadi en guddi yo jaam waal yo jaam waal yo jaam waal